Fulbe TV albarka Fulbe TV albarka te Fulbe TV albarka Africa albarka modon Fulbe TV on jetama on juram hebe darani leñol pulagu albarka modon Fulbe TV yo Allah nabru golle yeso eni ko suttini accini adi haala ala ko tongi gere si bondodirama ndare Fulbe TV ko télévision mo anduɗa kala ko anduɗa pularno e mum harayimo ton waɗe subscribe joni Fulbe TV no weli ha yalal man chenis kama moy chenis on ka fole ko pachaki wala raka da ka kudi yo ni ko raka da ka ni fa kudi yo raka da ya man chenis bindi wal wiyan no ya ibo ateye Lekano fong de dum tan na ni dem so nambendo boy nambendo ila wala ngalo flawai ya chula fanfule wayo alpo ko simpanyo le wai
Thank you so much. Police one. Alguna kasi police one away. Alguna kasi police one away. Police one away. Malam. Hey. Hey. Ano para? Ano? Police one. Saludos. Adabe artist follow kono le nyacho bi minyi nyay collabo soto ngamra tan artist follow ti minyi nyacho e collabo soto dal bulo ko say baki yes ngasano nyimpile muri halata bal bulle ndoma fabe na DJ bulle baba tile abe bulle hey baba tile na kuma nyana because nya fa mata stage okana namira ATS soto you know
Bane Yunusa Kellel dow mi sono belti. Ndeysaan honorable Sidi. Deputy Speaker. Okay. Ndeysaan. On nani. We are Yunusa ko gonɗo Pulago. O yo waɗi $10,000 broda Yunusa. Broda Yunusa. Yeah. Fatu Sow on stage. Yeah. Yes. Yunusa a weltanama no bete wona seeɗa. A weltanama tigi. Deputy Speaker a weltanama Honorable Sidi Jai. Ɓe nangi babati kanje system o Aissata Sow. FO. Yadude system usu FO ɓe Manjay. Yes. Respect. Mi fala mbaɗa no Fat Sané kelle to dow sabu hay ndefu. Mbaɗane ɗum kelle to dow mbaɗe kelle. DJ Respect. No Fat Sané. Sila beaucoup ko hen tawa mi hataw haal kono min mi haalat because kala mbaɗa no babati min mi haalat. O waɗi $20,000. Banane mo kelle to dow Fat Sané ko family. Yes. Ko family. Commissioner. Wan fere jiɗen e commissioner police le. Ñanjo wi Jamba Saluto. Jamba Saluto. Jarama baba. Yes. Voilà. Wodi kanko kala ko waɗi ko gandanɗa ko faaro ko yiɗi Pulagu sabu hay jiiɗo mbo jemmadi hande ko min ɗo pullo labɗo. Respect Ibrahima kala ko ɓiɗɗo muɗum on ko neɗɗo babati yaadi séri muɗum Aissata ɗon ha leydi Spain. O wi o waɗi $10,000 e enveloppe makko addande babati weltina ɗum. Ok, bananemo kelle to dow commissioner Diallo e police aɓe Gambia fof. Respect. Dilli, Pulagu dile, Jimaranko dilli, hettuto mi hettaga, bimi ballo diren, iuruni mi uraga, jurmo diren, leñol kay ko dengal puri leñol male hannam. Simoro buro wadi mo kala jetta ko jeyi, sisi do di dokku dundo. Salame mon fulbe. Pulagu dile, Jimaranko dilli, Pulagu dile, fulbe Afrika dilli, Pulagu dile, Afrika fulbe dilli, Pulagu dile, Jimaranko dilli, Pulagu dile, fulbe Afrika dilli,
Uraga, Mbalo dire, Yuri Uraga, Yuri dire, Leñol Kay mo dem gal, Uy Leñol Male, Siboro Boro Wadi, Yenda Goburi, Siboro Boro Wadi, Yenda Goburi, Pula Muri Rumi, Yemi Pula, Hajili, Pulde Aluga Bento, Africa Leñol Male, Africa Pulde Nagudile, Africa Pulde Nilipa, Pula Gudile, Marango Dili, Pula Gudile, Pulde Africa Dili, Pula Gudile, Africa Pulde Nilipa, Pula Gudile, Marango Dili, Pula Gudile, Pulde Africa Dili, Minati, Leñol Pular, Minati, Leñol Pular, Minati, Leñol Pular, Urma Pulde Bani, Minati, Leñol Pular, El Bani, Leñol Pular, Colli Leñol Pulde Africa Gambia, Pulde, Pulde Paradini Hude, Pulde, Pulde Paradini Hude, Pulde, Pula Gudile, Awi Pulde Dili, Pula Gudile Pula. Ko weli yonta e bawa no de wan Alesko Pullo wala fansi di Alesko di gori minana ni Alesko ko nder bambi ari mi yeyi mal yo teddini kam cowone Alesko no terminala cowone mo terminala DJ Oscar Leñol Pullo wala ye tata fulani Boy pull up, Yankee family taki, Daddy taki 40 falling coming. Boy pull up, Fulani, yeah, yes I. Media, right? Wale na mala weli tana ala inume tana ala mimi do ari budi no wodi bengari meden kali mantiama jago Alisco Pullo nadugo wananima wana nadugo wananama halugo wananima wana halugo wananama Soma anda wadi ayam kata kohon wadi ania mana beriru wadi kita wadi ayam kata ko anda wadi anu mana beru wadi ayam kata ko anda wadi anu mana gono segila bemun segila jige gila
Ana Janja, Enjal, Encontinent, DJ. Ada kecoh mana kecoh kajo, jangan jago. Alice go MC Pundo.
ko heɓa yimɓe ɓe e gorko ko heɓa jusawle wona ko gonga iyaɗo ƴeeɗa ɗo laaɓe jogui neɗɗo hande ɗum wona men ɗaɗiɗo gollita e ɓuuɗe ɗum ɓoɗɗe ha sini Sidi Ndiaye woni wawi ko watta One people, one nation. What a whole city guy. What a whole city guy. What a terrible. Oh, depositi. I'm set na depositi. Depositi. I am but also to run a festival. The whole city, my young people, and the Bull. City, misalmini Gambia misalmini Africa e leñol pulago e kala hettiyanke music ɗo wawi wonde ko boy mon Babatiɗo Jimaranko ɓiɗɗo mbo leydi Gambia hande wonno launching Babatiɗo won 4 février ɗon e nokku mbiteɗo Alliance Franco min mbaɗi e dow jam yimɓeɓe gari jalti no potiri ni yaltirde ɓe jinggi jaliɓe gari kala noddanoɗo foof notima ɗo ha Mali ha Europe foof ari weltinde Babati jingude pulagu ngu hollude wonde makko e Gambia gonɗen ko ɗo Babati jeeya yimɓeɓe mbaɗi onon fo ɗo gonnoto sotoɗo woni GRTS on calminama doole enden o jiino murandu yaari woni ko weli woni ko fillete e nder Gambia mi nimsitani te Gambia naɓe kala jaɓani mi hersa artiste ko wawi ɗo rewde guel Etu Ñanco Babson Baba Alesko Pullo depuis Mali tuuti Besel I Pawa Danga Mama alamo men boppi Jimaranko kingdom staff amo guel gomɓe Europe gomɓe Gambia e groupe amo mo jaada Mama Boy Poundstar e Mama Boy Bobby Rasta Poundstar Aissa Gambia de wondude e Danga Mama alamo men goppi ɓawo Sister Kaye oɗo hande ma antique min calminima doole ko haɓanagol pulagu ngu tan en inchallah miɗen ñaago Allah kala nde mbawten hawridde ta ko weltare e dow pulagu weltare Babati ma album muɗum o album mo jaltinden ko o wiyete Fulɓe Africa album bo yaadi e songji 12 songji ɗi taw min gaccitani koɗo vidéo ji mum kala na ngara en inchallah ma yi e aduna hen respect on calminama on jarama TV ko min mbita tan jeehe to YouTube mabɓe mbaɗon subscribe gandon ko fi pulagu ɓe darani ko yaltingol leñol pular e mawningol pular e nder reg leydi Gambia ɗum ɓe gondi Fulɓe TV min beltima doole e argol moɗon Mba Osa ɗiɗa songji so en ɗin ko songji am album am mo annanda ko jamanu ma mbiyen ɗum soforaɓe oɗo album ko neɗɗo goto baccumi hen ɗum woni Samba Osa on ko doygal e nder Jimaranko kingdom ko fan sam 100% wona hande ponnomi ɗum yimde ɓooyi kono ko yonande ma ko yottaki daɗani yitere en ko weltare Sidi Ndiaye ari o jinggi yimɓeɓe fo jii ko waɗi honorable so ari jinggi moɓe nanguno mother of the night ari sister of the night ari brother of the night ari nayi ɗum woni Youssoufa Balde o lawyer yimɓe fof ɗi gandi ko woni darani Jimara e darani pulagu Youssoufa Balde kañ kala ari kañ wonno brother of the night goɗɗo na wonno ko noon waɗani président ɗum woni Amadou Camara e nden ko gantu tan heeɓi kono hande foof weeli min beltima e Gambia no bete wona seeɗa hande Babati ko jali leñol pular ko Gambia ɗo neɗɗo fuɗɗi kono machallah miɗen jaaha e leyɗele ɗum fof ko wadde represent flag ɗum woni red white blue white green ko ballodiren tan ɓamten pulagu Gambia ngu yetto level mbo foti yettade o saabu ko enen ɓiɓɓe fulɓe ɓe mbawta yettinde leñol pular ngu to yettoto to e nden Fulɓe TV kala i dari ɓe mbi ko ma jottoɗen to poɗɗen to yettade ko weltare tan hande jemma o full time fansidi hikka beltima ɗo on di 9 samiɗen keeɓi programme ji min e koɗo am gimmiɗo guel leydi Mali ɗum woni Alesko Pullo ko balɗe tati tan poftotomiɗo en nden ko watta nayaɓe miɗen e concert ji te artiste fansiji ɗi mi wiya ɓe ha hande huɓande album o ko ɗi song ji ɓe nani kono wona ɗi fo zoomiɗo song ji ɗi zoomiɗo ɗi na woodi goɗɗi keddiɗi toon gasata e hikka hen miɗo wawi ɗum wiide saabu wattu fo mi yaltinaɓe song ji kesi ha kamɓe tigi ɓe mbiya o Babati woodi ko gollitta ko ok joni a jarama mi yiɗi mbaɗanamin acapella seeɗa rek nde mbaynodiren inchallah ɗum probléme ala hen giɗo am yo nangami jungo jen min ton welam sidanawa kam naɓami jiɓɓe kam min ton welam ar jaden leydi Gambia min ton welam Fulɓe TV naɓe ko jiɓɓe kam min ton welam nenam yo mi ide Baba mi yo mi ide eyi dedi sella wona gonka bimi eyi dedi sella wona gonga yaɓɓu ɗum ɗon respect Fulɓe TV nden noon on jarama ko ɗum keɓannon ɗo hande o programme men ɗo tawede dennabo mbaɗa launching album mo ñimo Fuladu biteɗo Babati mo heɓanno en ɗo France Alliance France Gambia
nden noon on jarama ɗo noon miɗo yetta ɗo miɗo salmina ɗo caméraman men no Mama Saliou Diallo ha e tambi mawɗo amen télé o walla sababu no ha min gari ɗo ɗon e Kadiatou Diallo nden noon oɗon gandi ne télé o kadi ko tambiti ɗum ko walla joom télé o woni en ɗo ha France wiye Alaji Samba Gladio Mbalo ha e koddiɓe mum toon fof on calminama nden noon komi Ablaye Mbalo aranno ɗo yelo jarama leñol diriyankeɓol leñol few leñol Ballo dire, you need to leñol kay mo dem